سيدنا محمد وسلم ولم بين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح كدي هيدوم صلاة الفاتح لما أغلق كدي جد هذا ستيو كدي يمبي سنن جد هون يونغن تاريخ مودو يعني بيكو شيخ تجاني دي صلاة الفاتح لما أغلق شيخ تجاني داني صلاة الفاتح لما أغلق جي صلاة الفاتح لما أغلق كو ولي يغوت جاكو مصر ويهتيكو محمد البكري on wi kanyum wadi khal wa duubi capandeenayi omo nyaago alla yo alla rokkumo kongol juulirtengol e nelaado burgol kongudi fo mojjude o wi hawa addana kayit o ko kange kayit o ko khalis ene winda hen bindi kange winda hen ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim o wi kayit o sa wenki dum bindi di beñata o watti juulirde dum annabi sallallahu alaihi wasallam on adi Cheikh Tidiane to woddi Cheikh Tidiane e hoore mudum de ari nde tawi ko salatul fatih ma oligani wodi kadi Cheikh Tidiane on saha tawi dum wodi kono non jangoyta ko julde e nelado ene wona dalailul khairat o wi hannabi sallallahu alaihi wasallam wimo daccu julde wonde e dalailul khairat nde jangu salatul fatih mawli o watti jangu salatul fatih mawli ciagal ton kado rutti e julde wonde dalailul khairati nelaado wimo yo rutto o janga salatul fatih mawli kadi lafzu salatul fatih mawli gede de fof wanni sallallahu alaihi wasallam tan halata allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ughliq Allah tan kanyum goto wonno tagore nde hay hunde wodani bammen adama woni neddo gadano ko wodano ka ko annabi adi wodede so banni sallallahu alaihi wasallam hayso baba adama jibinimo kanko adi baba adama wodede sabu goto e sahaba be wiino ya rasulullah mata kunta an nelado hani gonda o wi kuntu nabiyyan arifan bi nubuwati wa adamu bayna al-ma'i wa tin min mi woni annabi bodo andi ko mi annabi adama woni ko hakkunde bakkere e ndiyam suwa taw wonde leddo idan nelado woni gadi الفاتي لما أغلق والخاتمي kanko woni timmindo lima sabaga ko ardinoko ko adama adi wonde annabi gadano isa woni nelado battinido ko adi nelado Allah kadi ni isa alayhi salamu ari de walla kala annabi garnodo wi yimbe mudum nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam ko garowo so tawi o ari gonɗinemo isa wi ya bani israila inni rasulullah لبني إسرائيل يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد on de arinde horemo ko nelabe be ngado dirno e Allah so nelado Allah ari ko be wallobe kambe fof be kali dum Isa woni battindi do kanyum nen haali dum do idan annabi sallallahu alaihi wasallam kala kanyum woni kanyu al khatimi woni timmindo lima sabaka ko adino ko annababe bennube kanko woni timmindo dum do ما كان محمد أبا عهد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي الله كان ميكو نلا دو الله كان كوني تيمودي النبي صلاة الفاتحة بي والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق كدي كان كوني بلر دين الله او ايغونغا الله هالي بي الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا ko hari on wallude nelado Allah son ballan nelado Allah Allah ko ballolu nasiril hakim wal hadi ila siratikal mustaqim nelado Allah ko pewnowo faade lawol ma poccugol ngol lawol ngol ko diini islam Allah wi to qur'ana wa innaka latahdi ila siratal mustaqim an nelado Allah ada fewna yimbe lawol poccugol dum do kadi qur'ana ha wal hadi ila siratal mustaqim joni non sa juli e nelado a julat e koreji nelado non ko wietebe sharifabe kadi won yeddobe sharifabe ne ngodi ben ko koreji annabi sallallahu alaihi wasallam wana yani sallallahu alaihi wasallam annabi ko sharif ali ibn abi talib babira mi jidi may baba e be babira mi jidi baba be do fof biete ko bani hashimin be do fof ko sharifabe sadak ene harmi e mabbe
ɓe ñamata koko dokkal ko mbiyeten hadiya ko hadiya noon firti ko dokkal ko ɓenni ko adi alhadiyatu tati wala yu'ta ilayha hadaya kañum arat a yahata aɗa wiya gadde hadaya heddi noon en natti neldude hadaya ɓe mbatti arde meɗen ɓe en gaddu hadaya kono alhadiyatu tati wala yu'ta ilayha kadi ene jeeya e maale nelaɗo Allah ko nelaɗo omo ñaama hadaya o ñaamata sada e ko Salmanul Farisi waddi e nelaɗo Allah kañum jeeyano ko Faris ko majusi wonno caggal toon daha yahudiyankoɓe coodi mo gaddi o Madina Munawwara omo rosana ɗumen tamaroje ha wonnen nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ari Madina o ƴetti tamaroje o addi o wi nelaɗo Allah ɗum ɗo ko sadak nelaɗo wi sahabaɓe ɓe ñaame kanko wasi ñamde hen kanko Salman o wi wahida o wi goo o yeehi lawol gongol o addi tamaroje o wi nelaɗo ɗum ɗo ko hadiye nelaɗo Allah noddi sahabaɓe ñamde sahabaɓe o wiyetinayi o arti lawol gongol o wone ƴewde e wala bo nelaɗo Allah andi ko darata ko woni mo de tawno tampo annabagal ene waɗa e bal e hakkude feki nelaɗo Allah hen nelaɗo Allah hunci wudere muɗum nde ha o yi kanko Salmanul Farisi tampo annabagal ngal ene woni hen o wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa annaka rasulullah ɗo ko hen hunde woni salatul fatima wali ko ɗum ɗo haalata kadi wa ala alihi e yimɓe nelaɗo Allah an Allah ya teddinɓe kadi ko teddinta nelaɗo e ko teddinta yimɓe nelaɗo ko haqqa qadrihi ko fodde martaba nelaɗo Allah wo migdarihi e martaba makko al azimi mawɗo ɗum ɗo joni ko haalete salatul fatima wali so tawino ko ɗum ɗo haalete hen ni ala ko woni hen refti hen ko la ilaha illallah la ilaha illallah ko ɗum natirte diine Allah nelaɗo Allah wi umirtu an uqatila annasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha mi yamirama yomi haɓe yimɓe haɓe mbiya la ilaha illallah so ɓe mbi la ilaha illallah ɓe ndeni ƴiƴam maɓɓe ɓe ndeni jawɗele maɓɓe illa bihaqqiha kadi tijaniyankoɓe mbiyata ko la ilaha illallah kadi an biɗo wirdu wodani o an ka biyo la ilaha illallah ene waɗi qissa goto mbiyanoɗo haalama hakkude Cheikh Ibrahim Niass e goto e mawɓe wahabiyankoɓe saoudiya on wimo onon minen de min nani oɗon jogui hunde ko barkinani o wi ko ɗum woni o wi min nani oɗon birda hunde ko barkinani on Cheikh Ibrahim wimo hal yamna musliman an yaqula astaghfirullah julɗo kam ene foti hadde julɗo wiide astaghfirullah o wi ala fata o wi hal yamna musliman an yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam beti julɗo ene haɗa julɗo julde annabi sallallahu alaihi wasallam o wi ala o wi hal yamna musliman an yaqula la ilaha illallah beti julɗo ene haɗa julde wiide la ilaha illallah o wi ala o minen de ko ɗum tan min mbiyata hay hunde wonde min ɓeydani heddi noon no Allah wino nelaɗo Allah e bamum Abu Talibin innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man sha an a fewnata mo jiɗɗa fewnude o ko Allah fewnata mo haji fewnude o eyi ɓe yeddoɓene ko Allah fewnata ɗumen e lawol e ko Allah runtinta ɗumen lawol ngol yo Allah fewnude hen Allah fewnude hen fergitte gonɗe hen foof yo Allah yafa ko ɗum mbaɗen fatiha salatul fatiha.